Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama e inde on manama e jettode sikki ala en jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗe baɗowo ko weela ende weela ene welira dokkuɗo en finde subaka hawrude oɗo subaka talata moƴƴo malaɗo subaka alarba moƴƴo malaɗo en jettimo no hannirta ni en juule nabi mouhammadin ya rasulallah sallllahu alayhi wa sallam on bismama e roɓiɗo moon jayndeji hono kala subaka ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi amen e moɗon ko hemnudon holko jayndeji leydi Sénégal piniri e subaka hande o ɗin jayndeji puɗɗortoɗen walla mbiyen ɗi kabraten ko dawri hande ina hen tawe jillu faggudu woni tournée économique momoɗo leydi ndi yuɓɓinno ko ɓooyani ko yogo e diwnuji e nder leydi Sénégal battane muɗum kono kadi ne tawe hen battane hono jaltugol walla dogdugol kaso omo ganduɗa ko boye jinne kono kadi ne tawe hen toɓɓe certuɗe e oɗo subaka hande caggal muɗum ma en jaa toon to diwan mo Matam hanki yuɓɓinama toon seppo ɓe ganduɗa ko artisan en walla mbiyen ɓe ganduɗa ko fitiram golle en woytotoɓe keɓani e gueɗe mboros covid 19 to banggue ɗen copreje woni on force covid ma en jaa hen e gasirde kabaruji men so Allahu lamɗo o jaaɓi gudditirten ko jayde e vox populi e oɗo subaka hande jayde nde wi ina wayno oɗo saaha hande mbo kalaten nde arti koye konnguɗi Seydou Gueye o jopima ɓe ganduɗa ko opposant ji woni lundiɓe hollitoɓe wonde oɗo jillu maw leydi ndi waɗi batindiɗo ko ɗum jillu politique wona jillu hono économique no wiiri ni e on tuma noon kanko Seydou Gueye o yetima jabtadeɓe so wiide de ina wayno ko yooɗi ala e daranam jeddi ngala e oɗo jillu économique saabu kay ko nafoore e mere kadi o wi ɗum ɗon feeñi no feewi saabu Sénégal naɓe jiiɗi tan ko neɗɗo gollowo ɗum ɗon noon o tugni e wiide wonde haysono tawi tekke boɗeje jeenomo e jahal makko kanko maw leydi ndi kono gartal ngal hollitama wonde e ko tekke daneje tal tigui ene wayno o wertana o yabbi hen sababude weltade ɓe ganduɗa ko ɓesguji ɓen ɗon uddirtanaɓe ɗin hôpitaux ji niveau 2 toon to Kaffrine ha toon to hono Kédougou ɗin konngudi makko jaajine tawi hello tati e nde jayde vox populi jayde lomanda e subaka hande o arti e on ɗon tournée économique toon to Kédougou ɓe kolliti wonde ko réalisation et promesse de Macky Sall ɓe mbi tan de ko baɗal kono kadi ha joni e kunali goɗɗi ɗimo leydi ndi acci toon ɗin konngudi jaajine tawe hello tati e nde jayde witende lomanda jayde la dépêche e subaka hande o ari e sumgoji local hitande ujunnaje ɗiɗi nogas ɗiɗi 2022 lewru janvier ɓe mbi ko maître Sidiki Kaba e o saaha hande de diwi gam puncinoyade ko yuti e mairie ndi Tambacounda yidde wiide to banggue konngudi deeƴi hakkille kanko maître Sidiki Kaba jagorɗo de yidde makko o saaha hande ko ƴamde lefol laamu gardigo mairie de Tambacounda ɗin konngudi makko jaajine tawe hello tati e nde jayde witende la dépêche jayde la dépêche e subaka hande o ari e gueɗe e train express régional ɓe mbi de gueɗe ɗe ma puɗɗo ina wayno ina ɗamina e lewru novembre ɗin konngudi jaajine tawe helle jeegom e nden jayde e critique ari e titre goɗɗo e subaka hande o ɓe garti wiide wonde caggal balɗe tati ko yalti o dogi toon to prison woni camp pénal gon toon to liberté 6 boye jinne diwi kono kadi nawri on ɗon directeur mbo prison camp pénal yidde wiide caggal nde o dogi o yalti on ɗon kaso ne wayde directeur on ɗon kaso ittama tigui eko wiite gardigo on ɗon hôpital kono ɗum koyne tawe hen ko wiite levé des corps oɗo ñalawma hande woni tan ƴettugol gosde ɓeɓe ganduɗa ko wonnoɓe walla ni golloɓe toon to leeral point net ɓe kolliti wonde de ko hande e sanga 10 heures kono ɗum ko ɓe garti e ko yewti ganduɗa woni ɗanle battidiɗe wonande ɓen ɗon soldat ji woni koninkoɓe to banggue information ɓe leeral point net ko hande tigui jayden yaño hen e hello muɗum jeetati nde jayde witende critique jayde nde ganduɗa kam woni hono les échos ardi ko ɗi konngudi ko yewti ko e toon to kaso mbo ka pénal liberté 6 ɓe kolliti wonde de ko directeur o ittama e gardigu on ɗon camp woni on ɗon kaso kono kadi losko ngo sa hande joopi koko fate banggue hono complicité woni tan malde nde ɓe mbaddi kamɓe ganduɗa ko gardoɓeɓe woni renoɓeɓe omo ganduɗa kañum woni boye jinne e nder nderi on ɗon kaso kanko Baye Ale Konté noon lomtimo toon ko inspecteur Oumar Diop e o saaha noon ɓeɓe ganduɗa ko renoɓe on ɗon kaso nana e juuɗe dadiɓe o saaha lorsque ngo ina jokki ina tawe hello joyyi e nde jayde witende les échos jayde guendire nde le soleil e subaka hande
ari ko e mawɗo leydi ndi ɓe mbide ko mawɗo leydi ndi Macky Sall ari kono kadi arti e ganduɗa ko woni ɓe ganduɗa ko loriɓe e chantier ji woni tan golle ɗe ganduɗa ina mbaɗe toon to aéroport mbo Kawon o holliti wonde de ɓe ganduɗa ko loriɓe hen ɓe damorde mumen maɓe keɓ ɗum e yontere e fande nde kono kadi o arti e pewnugol on ɗon aéroport o wiide ma ɗum waw waɗande leydi ndi gartam ha tengti on ɗon diwan to banggue tourisme religieux woni tan ko fate banggue yillotoɓe tawi kay ko aroɓe ɗaɓɓude gande walla ni aroɓe ƴewde holko woni e on ɗon diwan ko ngol makko jaaƴina tawe e hello ɗiɗi e nde jayde an woni guendire le soleil jayde li quotidien ene wayne oɗo subaka hande arti e guyka fréquence mo ganduɗa mbo yiya tawi wujji ɗum ko DSTV noɓe mbiri walla mbiyen wujji ɗum ko TFM Télé Futurs Médias wujjani ɗum noon ko DSTV saabu caggal nde ɓe jurntiɓe tawi won e fréquence uji mabɓe toon to caggal leydi ha ni e yogo e nokkuji ina wayno tawi jeeyna ɗum ko kamɓe DSTV TFM ina itti ina watti ɗon no hoore muɗum e on tuma noon ɓe mbi ko gueɗɗe ina jokki ha joni haalede e nder jande ɗi e on tuma noon Bouba kam e Ndiaga Ndour kala mbaɗama convoqué woni tan ɓe noddama hande toon to gendarmerie no jayde nde wiiri ko guɗɗino jokkitoyi e hello nayyi e nde jayde witende li quotidien jayde Stade Quotidien ɗon guddirten robine men jayndeji oɗo subaka hande jayde waɗi ina wayni ko natal yoga e baro teddugal leydi meɗen Sénégal ɓe garti on ɗon deuxiéme galop d' entraînement woni hono match moɓe tindi walla match ɗiɗi ganduɗa hakkude mabɓe e cippolopolo ɓe Zambie kono kadi ɓen noddirteɓe les requins bleu ɓe Cap Vert ɗum eɗen gandi ko joyi e jeetati lewru nduɗo toon to Thiès ɓe kolliti wonde noon on galop d' entraînement ene jokki toon to Stade Dior ɗum ko hanki on ɗon deuxiéme galop ina wayno noon équipe o ligguima to banggue hono ko wiyete ko hono golle collective ko noddirte hono systéme 4-3-3 garantejo mo leydi Sénégal e on tum noon ɓe garti e bit mantiniɗo mbo Pape Matar Sarr pipit leydi Sénégal najo Ismaïla Sarr on e kanko Pape Matar Sarr kala ɓe gaynani on ɗon entraînement tawi ɓe jaltinama kono ɗum ko Keita Baldé marqui triplé e on ɗon entraînement Sabali hooti toon to Europe Edouard Mendy ne faada aljuma goɗɗum ko tawete hen ene wayno ko ɗum courtonnaire walla mbiyen ko ɗum golal asamane woni e digade toon to banggue Amérique banggue worgo woni toon to Sud Amérique ɓe kolliti wonde de ko Copa Amérique kannoɗo wadde toon to Brésil toon to ganduɗa ko woni Argentine e Colombie hay to ɓe wadde sababude mboros Covid 19 kono Brésil yiɗino heɓɓitade fanno kono de kamɓe ardiɓe ndinɗon leydi kolliti wonde haysino tawi ɓe kaali eɓe keɓɓito kono foof de suwa taw gonɗude saabi noon ɓe mbi ko jibor mawɗo woni kay e hakkillaji ɓeɓe ganduɗa ko organisateur uji kono kadi e yiɗɓe football ha tengti toon to Copa America kanɗo fuɗɗare ñande 13 lewru juin ha 10 lewru juillet e nde hitande nde gonɗen kona ɗum ko ina wayno ɓe teski walla mbiyen jayde arti e ko wiyete comeback wonande Carlo Ancelotti toon to ganduɗa ko woni Real de Madrid ɗum ko caggal duuɓi jeegom ko ummi toon caggal nde o ƴettiniɓe on ɗon famo biteɗo hono décima woni ko tolni e ƴettandeɓe ko tolni ha joni ligue des champion ngaji 10 kanko noon mo ganduɗa ko Carlo Ancelotti o lomti e ko Zinedine Zidane saabi noon jayde wi ko Real Madrid eno wayno o wenciti hello Zidane ko ɓuuri yawde so addude on mo ganduɗa kam woni Carlo Ancelotti eno wayno ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kelle gadani e oɗo subaka hande to banggue e roɓido meɗen jayndeji joni joni o honno mbiɗum ɗen ni paaɗen ko toon to diwan rewo leydi Sénégal eɗen gandi toon ko Matam toon noon e ñalawma hanki o ɓeɓe ganduɗa ko fitiram golle en ceppi ganduɗa kay ko ummade toon to ganduɗa woni e nder gonɗon wuuro ha yetti toon to préfecture o gam hollirde hono mette mumen sababude wasde ɓe hebde e ndin damordi mboros Covid 19 e on force Covid 19 eɗen gandi diwanuji kewɗi kolliti hebde fanno kono kamɓe ɓen fitiram gollen ɓe mbi koɓe yejjitaɓe saabi noon ɓe e kaɓɓi tekke boɗeje no jirɗon e on ɗon image kono kadi eɗe natta ɗe ganduɗa inana jaaha e ko yewti e fanno o gam hollirde wonde ɓe jaadani tigui walla de aɓe cohli koɓe foti ko hebde e feccere mabɓe saabu kamɓene ko hen ɓe jeeya koye leydi ɗi ɓe jeeya koye waɗaɓe impacté ko yewti on ɗon mboros Covid 19 ɓe jeeya koye loriɓe e fanno ɓe jeeya holko jeeyi sababu ko tolni hande hitande timmude ɓe keɓani ko fate banggue e ndin ɗon damorde ɗum ɗon woni koɓe goyti hanki e yeeso préfet falde nde kono kadi e yeeso mo ganduɗa kam woni gouverneur diwan o gam hollirde de kamɓene ko hen ɓe jeeya yoɓe dokki gueɗal mabɓe ɗin ɗon image uji noon en keeɓi ɗum e ballal hono joni en toon Gawus Diako eɗen jarnamo e fannu o kono ɗum
artude ɗo henne e plateau hollirde wonde ene wayno so tawi wiyama fond ha joni on ɗon covid 19 feccama diwan kala heeɓi ha joni ko manam ko fonno hebde ko te ɓeɗo jalti joni joni o ene kollira metti mumen firti nden ɗon feccere mataw konde feccere nde ganduɗa nde noɓe kewi wiide ni ko feccere Allah oɗo hokke ha heewa oɗo hokke seeɗa goɗɗo wiye rew e mabɓe ɓaɗa aɗa ñaago walla min jijitima ha saaha goɗɗo wadde firti ko hunde rewna ko e lawol ɗum ɗon ni en jii e jonde ganduɗa nde jonnoma toon to joom ñaaje e hitande malla mbiyen e lewru may ndu wondude e maw leydi ndi hollirde wonde gouverneur ji kewɗi ene wayno ko wino ko yettima to banggue ha tengti ɓen jakarta manuji keɓani hono koppareji mumen en jii won gouverneur mo diwan Kaolack ummima darima wi ɗen ɗon koppareji paaɗe e jakarta manuji natani junggo muɗum ne gaska ɗum ɗon tawi ko ɗum gotum ko heeɓi ko Kaolack ko ɗum jogori hebde ko ɗum heeɓi toon to Matam wadde firti ko gueɗɗe ina manki rewde lawol gueɗɗe ina manki yuɓɓinede no foti yuɓɓinirede ni saabu so wiyama foof fayi koye leydi te eɗen gandi mboros covid 19 accani Matam taraki Dakar ne wayno kadi ha joni duultaki Kaolack memi Tambacounda memi Kidira Goudiri memi ha toon to Fongolembi donc so tawi ko yaltani Dakar naaɓe ko yaltani Thiès naaɓe yaltani Ziguinchor naaɓe ene foti yaltande Matam naaɓe yaltana Kaolack naaɓe e dendagal leydi ndi kala tade woni hay nokku hay goto moyne daɗa e oɗo mboros covid 19 to banggue nduɗon sawru ndu ganduɗa ko rafi musɗo gudduɗo kono kadi haaɗi walla mbiyen bonni kala ko ganduɗa ko jomumen ponno dañde wadde so tawi laamu yaltini ko tolni e ujunere milliard koppareje CFA wiyama ko ɗum ballal fond mboros covid 19 ko mbiyata ko hono fond force covid 19 wonde ko yoɓɓe ɗon golloɓe jooɗiɓe gollani te eɗen gandi enen jooɓa courant enen jooɓa ndiyam enen jooɓa gollotoɓe mumen ko hen dañata ko hen ñamata ko hen jarata so tawi mbiyama ha to gonɗen ɗo ko tolne hitande ene wayno keɓani ko yetti ko ndin ɗon damorde ko ɗum hunde hawnide hulɓinide vraiment ko hunde ganduɗa nde kadi fotano wonde so tawi ɗum ɗon woni gonga sikala ko ɗum ɗon wonno ko ganduɗa eɗen jogui kadi en ɓeyde e gono step ko ganduɗa en keeɓi image uji kam e photo ji ummorade e correspondant men Gawus Diako eɗen beltanoma e fannu o ene gasama en garto hen ko ɓuuri yajde to banggue hono sawtuji hay ko nandi hen e kabaruji meɗen paaɗi so Allahu lamɗo jaaɓi ko ɗi konngudi guddirten ewɗo subaka hannde to banggue roɓino men Diayndeji en jetti Mansour Sow alias Thiad haade meɗen uddude eɗen mbiya bandiraɓeɓe namde moɗon kala jiyama to banggue Aissata Ndiaye ha joni ɓandu accani omo saɓoro kono noon yumuno fofti inchallah maw aroy e dummunaji paaɗi so Allahu lamɗo jaaɓi ɗo e ndene caggal nde eɗen mbiya tan yo jaam e kisal nden ko Allah jogo min jogo on yo Allah hokkit ñalde dow jaam on jarama.